Fantang téléphone o eɗen mbawi wiide téléphone DSTV 77 724 26 09 téléphone numéro DSTV 77 724 26 09 ɗo Fantang o yahata ɗo eɗen beltini ɗum eɗen dokka ɗum omo ganduɗa ko sehil musidɗo mi wiyatamo jabbirgal mangal tambiraki wakkiraki dasiraki rondiraki on woni guelajo so joom leeraɓe natif to leeraɓe Longfort gorko mo poɗɗotanam de Dakar jiɗɗo jeeɓo battuɗo hakkille tigui dendagal gueɗe ko kala ko Demba Sodra e banggue émission ngaji jiɗɗo sehil no fewi dendaɗo jiidaɗo o woni mana guelajo so natif to leeraɓe Longfort jabbirgal mangal wakkiraki tambiraki dasiraki rondiraki min calmini min juurimama émission Demba Sow fawru Fouta hakkude muɗum e Abou Mamadou Niawru wondude anide Abdourahmane Seydi Bapullo min beltidirimo oɗo Fantang ko nonne kadi Sada mo Hasimi Aladji Boy toon to leydi France min calmini min juurimama min beltidirimo oɗo Fantang aynaɓe nayyi Sarif Aliou Gassama goto taniraɓe ahlul bayt rasul sallallahu alaihi wasallam on calminama de pulaw tigi rigui toon to leydi Amérique eɗen calmina eɗen juurom Amadou Tidiane Lam Chéri Jali Lam hande omo tawtora hande oɗo émission ɗum noon lam o noon ko kewɗo ñamde ñebbe no fewi ɗum noon Amadou Tidiane Lam Séri Jali Lam min calmini min juurom beltinima hande o ndeɗo émission oɗo Fantang aynaɓe nayɗo dogorɗo bisimilla dona woyta kosam dañe kay ko an hayo fulago mbari on kire jam Yaya Dembélé gorko jontaɗo dow e leydi France tawi jatti muɗum ko ganguel Makka Modi jiɗo sehil Demba Sow jeeɓo dendagal émission ngaji Demba Sow on woni Yaya Dembélé kono hande ko to tawete leydi France kono jatti muɗum bosi ɗum dasete koɗo anide ganguel Makka Modi ɗum noon Yaya Dembélé min calmini min juurimama min beltinirima hande oɗo Fantang aynaɓe nayyi belɗo beɗɗaɗo tufam noppi ko welata e noffu e to mbiɗa ganguel makko mboni ɗo e jitade gorko pula beele ɓe gari ƴewate sipto kala juuɗo sani ko ajidani marawde gore Samba Alpha Bati on woni tawi lesdi tawi la France ayna marawde ndi aynaɓe inde juddode maɓɓe ñamgoluji maɓɓe fulɓe mbaro kire jam wallay ko jam kirɗo isa gore fulɓe mbaro ñalle jam wallay koye jam ñalɗon fulɓe mbaro ɓeede jam koye jam tare ɗon noon to fulɓe mbaali min de mi waala to fulɓe mbaali min de mi ñalla to fulɓe ñalle ɗum woni Fantang Fatimata Kane taɗum Elimane Boubacar Saydou Ounta Racine gonɗo to e États-Unis d'Amérique min calmini min juurima min beltinima oɗo Fantang aynaɓe nayyi ko noonne kadi Faduma Kane mbawi galle kono walla ni mbiyen nenne Kane gomaɗi mbawi parni Oumar Kane kadi aussi teddinirama weltinirama mago wawi jonta e oɗo Fantang aynaɓe nayyi gonɗo e leydi Espagne ɗum noon Fatimata Kane mura pula moƴƴo ɓuure ñagato taɗum Elimane Boubacar Saydou to e États-Unis d'Amérique min calmini min juurimama salli hamdou gueɗe men sehil men Sow Cuba Adam bad Abdourahmane Aqibou Diop to wawde kono noon hande tawete koɗo Richard Toll Aqibou Diop o noddi Demba Sow jamma goto deke mi anda Aqibou Diop o kala émission Demba Sow mo yeeɓo
samba kanko Aibou Diop o noddimi demba jalinge hokkimi coftal hokkimi cuusal hokkimi weltare o yimi wonno noon kala émission ma mbaɗa yeeɓa ɗum noon ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum Aibou Diop gorko pullo jontaɗo gorko mo wawde kono ko tutayte Richard Toll min teddinirima min beltodirima hannde oɗo émission fawru Fouta seydina worɓe wambaɓe yontaɓe kodata fantan aynaɓe nayi ɗum noon Aibou Diop dem seydina goɗɗo tawete Richard Toll bisimilla seydi Ba ma minɗam so alaji sadio gore jugonajo duwani bandu men o ma tawde jugonajo ɓuure ñande juba ha gore o jaadi giɗanɗiɓe sadude ladde naata ma tawde o ɓaɓam sadakaɓe sadude sa jaadi Ba Abdourahmane Oumar Buulo gore alaji sadio haalama e kanŋe on puɗɗimi Abdourahmane Oumar Buulo mbimominam o sa tawi kam e ɗona fel ko ñawɗama ñawɗama ñalaade sa tawi kam ko galle mbawa ɗo ñawɗama no ñalaade sa tawi kam ɗo ɗo France kam ñawɗama ñalaade ko ɗo woni fantan aynaɓe aynaɓe ne keewi kono ɓe potani gonga ɓe ko aynaɓe mbaal sinamina samba wonɓe ɓe demba wonɗa samba wonɗa laamimamo mbaali giɗal ma tawde laamima jalluɓe koye jaati hamadi demba hammadi sinaroni kono noddi taninaɓe juɓe samba e ƴogu samba e dew samba ƴogu samba baba dew samba ƴogu e bocar demba e bakar demba e malaw demba ɓuri demba e jiidi demba sar demba e malal demba gore malaw demba babal laamina malaw e samba malaw e demba malaw gonga laamina malaw kono ɓuuri nene jammaji e ɓogi sabbun puulo demba lele baban seydi puulo ɗo noddi Ba Abdoulaye Hamidou e demba seydi barkinede Madina téléphone joni hakkude wammaɓe miɗen fuɗɗi haala joɓɓe Ba Abdoul Oumar Buulo Ba Abdourahmane Oumar Buulo on temps koye kalma wiiri so o min hannde mi wondani corona e koru o wi jahon bureau énumériade 60 000 francs CFA gore so ngari ɗo galle baba moy sakkuɗo 60 000 francs CFA Diallo Ibra Seydi Buulo demba lele soma ko yalla ɗoyo duuno ceerno Ba goɗɗo tawete Yeumbeul Are Baye Fall eɗen calmini eɗen juuromo eɗen teddiniramo eɗen beltiniramo hannde e ndeɗo yewtere émission fawru Fouta hakkude Demba Moussa wambaɓe yontaɓe o woni ceerno Ba gollowo ko laaɓi kaldo e kurus ko laaɓi wawen Demba Moussa kiire ɗanade kañum hiira hoccude kurus ne haalda jibra subhanahu taala o woni ceerno Ba haɗo pular noon mbi dabade saɗani saɗi ko dabtoɗamo daminɗa rawaɗi bilali ɗum noon seydi Ba pullo ali par la France hande min calmini min juurimama no fewi sanne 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 ɗo de wiyete fantan aynaɓe sippoɓe woni fantan aynaɓe nayyi Harouna Diop gorko cubbalɗo jontaɗo ne keewi gonani en jiiɗo message makko o wi Demba Abou Sow maɗa invita Pekan taw ko cubalago Harouna Diop toppo international Stade de Sénégal min calmini min juurimama min jii commentaire o min gandi deke haqqille ma e ɓerde ma fof ene ɗo émission fawru Fouta o wi Demba Abou Sow ɗum noon yo wonde gadduɗa cubalago taw ko pekaɗe ina doƴƴota en daaɗe pekaɗe ɗum noon so Allah jaaɓi ko ɗum mbaɗata so Allah jaaɓi Harouna Diop miijo jayde Ousmane Yero gonga babbele jaati miijo madame Kadja Samba Ali Gueye o jamma sogue ɗinde jaarwele jawaje dokkete dow laabi ɗum ko ja Adama Demba Samayra marawde en soda 30 000 francs CFA gore Babou Mama Ñaw Demba dokke ɗe hakkude wambaɓe Demba dokke Diallo marawde Diallo tawno aynaɓe wuro soori kono ɓe fotani wallay go Abdourahmane Buulo golle maɓɓe e jettoɗe maɓɓe mi wawi wondema ɗo seede hakkude Demba dokke e Samba dokke e Adama dokke gore ɗum feera force dental woni ɗon ɗum woni gonga e Hamidou dokke Ali Seydi dokke e funeɓe gañidirani se woni fantan aynaɓe nayyi ɓe mbiɗo ɗum aynaɓe koɓe ñalɓe e gooleje taw oto puɗɗo fum aynaɓe tawi uji mum guddinde mbeɗe gore guddina ɓe loole Diallo Amadou Alassane Malaw albarka tati jokkare e nder aynaɓe sappo sappo keɗɗe bandiraɓe diaspora ɗo woni fantan aynaɓe nayyi diaspora Sénégal jiwi Seydi Abba Sarif noon hettima to leydi France Sinna Sall calminimo no feewi haydara badinasi eɗen beltanimo kadi ha woni taɗum mana Ahlou Bayt Rasul sallallah sallam miijo ñande can kon
en calminimo kanko dendagal ɓe gorko noon mo sadil jaati o woni séri abba kanko jeeyi galle o jeeyi hannde oɗo sababu dari darde timmude aali wuuri gonga yalla juunu gurdam o amin ya ilahi marɓe jeeyi mo leñol he calaga jum doɗen gonga ha mbaɗino yaade to ceerno hamdoulabi madina min beltinima pulago dewbabu sow wallahi hande miɗen jogui weltare seydi sow Allah welti noon mamma ñawri joƴimo ɗo e DSTV haali dimo dal ba abdourahmane umar ɓuuɗo joɗimo so demba abu min dañi weltare seydi ba ko fullo tawde den ina tawa won fof tawri bamum so fini ko dawra wallahi ndeysan ɗo fantan aynaɓe nayi yahata ɗo eɗen calmina ɗo e miñe men l'homme l'intellectuel l'homme fort o woni kodi sodiama sodia samba jom fo samba edika eɗen tintina bandiraɓe ɓe ko humpani hay goto hande oɗo saaha e samedi le 25 juin inchallah samedi garoɗo e to Saint-Louis du Sénégal dendagal élevage ji les étudiants janggoɓe e nder université biyeteɗo Gaston Berger teddugal ngal ɓe jiiɗi rokkude kodi Sodiama Sadia teddugal ngal ɓe jiiɗi ruttude kodi Sodiama Sadia miijade ɓe hanki jangde mabɓe nguleeki keneeli ɗomka ha yettima oɗo saaha ɓe jiiɗi mana ruttanade on e ngal teddugal teddinirde ɓe kodi Sodiama Sadia renndunoɗo ɓe zamanu ko ɗo ɓe jangganno e saagaji ɗin neɗɗo noon so tawi watti wadde parene ina waɗantuno parene ɓen yimɓe annene kadi a ruttima watti waɗede parene eɗen jettir ɗum Allah no feewi sanne sanne ɗum noon samedi le 25 juin ɓen étudiant ji janggoɓe duɗal dorowal toon to université Gaston Berger toon to Saint-Louis aɓe mbeeɗi kodi Sodiama Sadia teddinirde ɗum ngal ɗo teddugal wadde ɗum parrainage inchallahu taala e on ñalawma samedi tawi noon ummete ɗo ko ñande aljuma jamma tawa jamma woɗɗoyi yaaɓane Saint-Louis subaka o inchallah à partir de 9h hande gasoye foof inchallahu taala ndin juɓɓudi e gon lelgo ñande hen ko toon to waɗata toon to Saint-Louis tawi noon hande o parena on woni mana kodi Sodiama Sadia inchallah toon to nokku France kono sikki ala bandira fof teddinirama beltinirama e ngal ɗo teddugal nde onno kamɓe ɓen étudiant ji janggoɓe tan to leydi Saint-Louis eɗen gandini kamɓene koɓe tedduɓe nde wonno Abou Mamadou Ñawru ɓe mbi ko tedduɗo teddinta jaati ndeka noon koɓe tedduɓe ɓe dutti kadi ɓe teddini kadi teddunɗo ɓe teddiniri kadi tedduɗo on woni kodi Sodiama Sadia ɗum ko holde waɗata ko samedi 25 juin garoɗo e toon to leydi Saint-Louis ɗum noon la DSTV inchallah ina anni yaade équipe mum waɗi ɗum découvrir e ngal ɗo mana fayidagal nde wonno noon ɓe mbaɗɗi kadi koye place ɗum noon on teddinirama kadi Allah tawni hande na yeeso mum gam teddugal nelaɗo sallah sallam bisimilla moɗon yetina anniyaji amin ya ilahi Allah moƴƴin amin ya ilahi ɗum noon bandiraɓe fulɓe mone kala inde mum e yettode mum min calmini ɗum min jetti ɗum e so Demba Abou hande eɗen kuccodiri pulago eɗen kuccodiri ndimyago fulɓe tinnodiren nde pulago men yaara yeeso ko nafoore hay goto men woto ustu goɗɗo o téléphone DSTV kala noddowo e DSTV mbaɗe 77 724 26 09 ɗum noon bisimilla téléphone allo assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum eɗen jogui probléme retour hein eyi ko noon so Demba Abou Sow bisimilla Abdourahmane Oumar Buulo canna radio Sow ɓulɗo o maayi hersani baɗa so Saydou Silirel gorko ɓulɗo yalti aduna o ko 1993 marawde so diwele pileji no ayti 14
kawam jaati basamil keɗa o gorko bambaɗo ko ñooɗo marusu jaati hande somi joɗima ɗo e DSTV ba amomo ñawru joɗi ba Abdourahmane Oumar Kuulo joɗi min nangi jaru min nangi fantan min woni société sideren wallahi Allah waɗi mo wawi la DSTV on gonɗo e ligne won gonɗo e ligne bisimilla assalamu aleykum assalamu aleykum allo mi jogui probléme retour téléphone defe noon emi weltini ɓiɓɓe fulɓe tan funnaki hirnaki sa kala ɓoleri 4 ɓoye carte mum wallahi aduna e ñalande tan ko ñalade ceerdi worɓe min wawma kaari wawi kaari gonga walla dawani wona kay fof mbaɗa Abdourahmane Oumar Kuulo haalama e kanŋe nde tawno sellinde gonga wiyata haali gonga so Demba Abou e mbiya bandiraɓe noddoɓe ɓe kadi eɗen beltiniɓe no feewi bisimilla gonɗo e ɓoggol bisimilla gonɗo e ɓoggol allo allo nde tawno kamɓe noddoɓe monen mabɓe kala hakkillaji mum ene e radio he hakkille mabɓe aji mabɓe ne téléji he heɓe naade ɓe ɓe keeɓa naade ɓe fof ne beltana kala e saaha wallahi ndeysan kono eɗen gandi hakkillaji mabɓe ne e ga eɗen mbiya yo Allah wat jaam so Demba Abou so aduna e golle e balle marode gonga ceerɗi ɓe ma e jagueji nande jeygol ndeysan ɓe ma e jaggue nande aljanna hay hunde seernade sona golle e golle aduna e ñalade ɗo ñalade naata yimɓe naata ñalade yalta ñamade naata ñalade e ñamade gueƴƴata sanani Seydou Oumar Tall Seydou Tall guiɗi o halwari Tall jomuru nague e hoore bismillah saw nurgui makko habibu mum Cheikh Oumar Foutiyou Tall Seydou Tall yama Tall toon to États-Unis d'Amérique sen kaali kanela kameraji noon ceernon Alpha Oumar ceerno Mbayla wan mom haal ceerno balmaji laamu o handi kam Abdourahmane Oumar Kuulo kala sa mbiɗa duwanomo mbiɗa duwano jinnaɓe mbiɗa duwano leñol ngol gonga nde tawno ceerno gonga e fenade e corno wona goto ceerno balaji laamu eɗen gandi e calminimo ɗo e suudu saktirde DSTV diaspora Sénégal e ndimagu cilon daga weeru koyle e nammare en belti ɗum de ndimagu hoore fof nde en beltimin nde tawno ɗi fotaki kala ɗo wawi wonde omo andi ndimagu makko omo andi fodde makko omo andi leydi makko Seydou Nourou Kane gorko mo dimat tawɗo Elimani Boubacara Kane dimat ɗo waalo gonga goɗɗo tote leydi Grèce iti Grèce ɗum noon Seydou Nourou Kane mbiɗon tokal Alhaji Seydou Cheikh Oumar Foutiyou Tall e min calmini min juurimama e weltinirdema e teddinirdema hannde nde ɗo hirde e oɗo fantan tigui tigui jahowo ɗum noon Seydou Nourou Kane min calmini min juurimama toon to leydi Grèce Aliou Abou Dada yerodade haalay Issa yerodade haalay sehilam denɗam gonɗo toyete Brésil daiman jeeɓowo o meeɗa radde émission Demba Abou Sow mo huccita téléphone makko omo yeeɓa émission Fawru Fouta jontaɗo jiɗɗo min no feewi korsinɗo min no feewi ɗum noon Aliou Abou Dada min calmini min juurimama alay saago min mbawat haalde yimɓeɓe nde wonno neɗɗo kuccitowo ma ne yeeɓa walla so émission gasi nodduma wima mi weltima wima mi yeeɓi mi yiini kono dañƴa e ko donkuɗa ko fof Abou aɗa foti weltinirde joomum aɗa foti siftorde joomum gandina ɗum wonde a tini ko tinɗa ɗum so Demba Abou haali deke noon Aliou Abou Dada toon to leydi Brésil min calminima assalamu aleykum assalamu aleykum allo retour o no waɗi probléme
Sow sa yi fawru Fouta ene mofti ko heewi gonga ene mofti ndimaw ene mofti endam ene mofti laaji e ko noon en beltinima Sekou Oumar en beltinima Serigne Salim en beltinima Serigne Touba Mbacké gore en beltinima diine e aada wallahi ndeysan e cosaan taw noon diine e aada e cosaan e final tawa ko ɗum yadata ɗum jogi aduna o so demɗo Abou Sow Abdourahmane Oumar Poul weltanimama o Mama Ñawdo weltanimama yo Allah welta ɗon kadi pulaako o weltanimama funnaange e hirnaange e sahale ɓaleeri 4.4 mbima bien fait ne jamais perdu golle moƴƴe majja majjata maaya tan gore Thomas Sankara ma tipo tiye lomtine ko bati e c'est passé ɗo e war neɗɗo warde ko ɓeydi tan on keɗima ka haala eɗen calmina ɗo yeyde bandi men debbo denɗam guiƴam sehilam on woni Aissata Amadou Ly debbo mo calage gale gale yambayru gonɗo tawete leydi tigui tigui Anvers to wiyeten na Belgique on Aissata Amadou Ly ko guiƴi men aw sehilam no feewi denɗam en calminimo Aboumadou Ñaw omo waɗi ñanden hunde wotere ene mawna yam no feewi matode mi yejjitta ɗum nde wonno aduna so tawi neɗɗo o waɗi hunde jaati ceernam Seynnouro Baba Pategal o wi mo golli ko moƴƴi fof yo jaare jaati hunde fof ko surprise ɓuuri welde ko tembere mi jooɗi ha ɓoyi tan Aissata Amadou Ly duƴƴayam duƴƴal manggal kali machallah duƴƴal ngal ne heewi doole kono noon o ñaagui o yimi Demba Abou Sow mi yiiɗa kalna hay goto noon kono noon minnene mi wona bawɗo ɗum no feewi hay somi saktani ko neldi ko ɓeɗe andi ne heewi doole no feewi sadi jaati kono noon o wi komi ñaaguimama ko hakkude makko noon mi wawa barka yidde hay nelaɗo Allah sallallah alih wa sallam ɓe mbi so tawi neɗɗo o golli ko moƴƴi jangtoɗe moƴƴere neɗɗo nde ɗum ko lawol gonga so ɗum demba noon Aissata Amadou Ly min calmini min juurimama wiyama Ly e weltade no feewi e surprise ɓurto kewɗo doole mo mbaɗanɗa Demba Abou Sow ko ɓoyani ko min calmini grand meɗen Barou Sarr e ɗon calmini tan kadi miñi men selli wondude joom galle mum no wiye Saydou Mbodj l'homme fort de joom sikki ala émission o natti wuɗɗude gasde min mbaynodira e mon alay saago inchallah Amina Ndiaye ruttono meɗen joni joni ko leelata e publicité o mo ganduɗa ko ceerno joni e mana joguiɗo ko laaɓi gollowo ko laaɓi gonɗo toyete croisement Nguékhor woɗɗani usine glace so tawi an neɗɗo won caɗele ɗo joguiɗa aɗa wonde rafiji ko wiyete rafi barogal hendu rafi seyɗani eywa dabare ko ana yiide korte godduɗa ana yiide tawi koto banggue rewɓe joguiɓe caɗele ɓesgu tawi koto worɓe joguiɓe ɗen caɗele ene pamir toon so on jeeyi ceerno joni reedu mum ɓuutata so jeeyi ceerno joni on jokkodiri e makko caggal alay nelaɗo mum woni jin ko laaɓi woni jin aafi inchallah o woni ceerno joni vite fait on woni ani de ceerno Serigne léegi ɓe waɓe noon o heewi ittude numéro makko noon ko 77 ko joni 608 61 83 numéro makko goɗɗo o ko 77 144 79 20 ɗum woni numéro haalirde faade ceerno joni gollowo ko laaɓi ɗum noon min Amina Ndiaye duttanɗo amin e vidéo inchallah ko ɗon mbaynodirten e diaspora joguine windere gaddanami vidéo inchallahu taala tawi ko ceerno joni bonnani pakkaño kala Assalamu alaikum bandiraɓe Sénégal ko jooɗi e Europe e Sénégal e Dakar e Gambie e Guinée Bissau Guinée Sékou Touré Mauritanie Europe États-Unis min ceerno joni mi salmini dennangal ko jooɗi he e Europe e Sénégal mi salmini kala pullo kala mbiyo mbimi e mbimami min ceerno joni gonnoɗo Nouakchott min he Bosco Mamma Ndiaye ɗin duuɓi min yaha Maroc Arabie Saoudite Dubai gonnoɗo Gambia min e Moussa Camara radio Banjul gonnoɗo télé Nouakchott min he Bosco gonnoɗo radio Diawar e radio Tamba min he Samba Kumba Ba
gonnoɗo risatol e Ndar gonɗo e radio fulɓe Dakar gandaɗo e radio fulɓe Dakar aduna fof no andi ceerno joni joni gonnoɗo radio Guinée Bissau radio Kolda gonnoɗo e radio Banjul min e Moussa Camara wattu Diawara wattu Senghor ceerno joni joni salmini o gonnoɗo e radio Diawar guddinoɗo e radio Diawar e radio Bakel keɓɗo gandal ngal nuwas keɓɗo gandal ngal he gaynaka Mali Bamako Farabanna Mandenkaba Moussodougu keɓɗo gandal ngal Motti Matina Dilli Nene Tenengu Bandiagara he gaynaka duuɓi 40 mbiɗa aynanno nayi koye gaynaka kemmi gandal am kuumel okki kam enen mbiɗen kondoron woɓe mbiya kuumel woɓe mbiya jinne fof gotum gila Senghor miɗe liggo haa ɗo wiyetago hande ɗo mi meeɗa nadde Dakar yimɓe noon bonni inde am nde he aduna he jakki inde am ceerno joni joni nani ceerno joni joni nani ceerno joni joni nani ari ga arti ga mi meeɗa nadde Dakar ligge mi meeɗa nadde Kees ligge mi meeɗa nadde Louga ligge mi meeɗa ar Touba Mbacké ligge min ceerno joni joni mi ari ko ɗon gonmi campement ngue ko isin galasi ɗo kala gonduɗo e baɗanal enen mbiɗen dabare walla kaɓɓol walla kala ko keɓɗa yakkoto kala ko keɓɗa jaara caggal walla reedu ma no ɓuuta walla maniw ma moƴƴani ndiyam maniw yimɓe heewɓe noon gujji haala am ka gujji inde nde ina jaaha Dakar en keesi en Touba en leyɗe goɗɗe ha Mauritanie ha Fuutatoro wiya hono mum ko min wiyete ceerno joni joni ɓe gujja inde am nde ɓe liggora yoɓe gaccu bandiyagal yoɓe gaccu tappalle yoɓe gaccu tiriyagal min mi meeɗa nadde Dakar ligge koye leydi he jeeyami ñeri ɓundu ñeri parka ñokol koba gallam nano Tamba ko rewɓe tato joguimi min ceerno joni joni mi salmini dendagal fulɓe kala joguiɗo ñaw waɗi paralysé walla hémorroïde interne walla aɗa soofa ƴiƴam walla aɗa huwa ƴiƴam walla reedu ma no ɓuuta walla a waɗi paralysé walla ɓandu ma maayi walla hoore muusonde walla giilol walla a yara barogal walla ɓernde ma no taƴa a wondata yimɓe walla galle ma bonnama walla bitikaji ma bonnama kala ko keɓɗa bona kala ko gimmanɗa bona kala ko daroɗa bona ɗum ko añɓe walla an aɗa foɗodire doygal laamu aɗa foɗodire place laamu walla aɗa yiiɗi laamade leydi walla aɗa foɗodire laamu walla aɗa jogui caɗele aɗa foɗodire debbo walla galle walla leydi walla laamu walla place eɗen jogui ɗum ko watten ɗum walla an aɗa waɗi paralysé duuɓi gorago ma maayi ɗum dabare ne waɗa noon hendu ne waɗa korte ne waɗa noon walla a ala ndiyam maniw ɗum ko jinne okki kam gila Senghor miɗe sawra ɗum walla ndiyam ma maniw moƴƴani a manotako walla ala doole walla ɓuttiɗani walla ala doole gorago ma walla an debbo a ellotako walla a dañani ɓiɗɗo a dogui ha ŋooɗi ɗum hacci mi ɗanima tan mi gollat jiiya walla haɗa yiɗi damgal jawdi enen mbiɗen kuumel ngel ɓirdugal nan woodi dalila jawdi jogui ko lottoɗa dalila jawdi waɗi ko lototoɗa dalila gaño kala dawruɗo ma si woppani mayatɗa eyyi aɗa yiɗi jawdi mi taƴantama tikitaji de mi taƴantama wolisaji de wonatama wolisde min mi anda ɗum min ko gandumi ko sababu lotoɗa daña sababu ɗum ko kuumel okki kam ɗum ko joni joni wiyete damal jawdi joni lotoɗa ɗum ɓayre yimɓe ɓayre jawdi ɓayre laamu eyyi eɗen jogui ngal damugal walla aɗa foɗodire laamu aɗa yiiɗi laamade leydi eɗen jogui dalila mum min komi jangguinaka komi dokkaɗo e ladde kuumel okki kam eyyi mi woni ceerno joni joni jeeyaɗo ɓundu ñeri parka ñokal ko ba gallam nano Tamba ɗo ɗo campement ngue ko ɗon gonmi numéro am téléphone 77 144 79 20 77 144 79 20 goto ko 77 608 61 83 goto ne 77 608 61 83 joni nani ɗo campement ngue ko ɗo e Sénégal ɗo isin galasi ɗo campement ngue ko walla espace Issanseri Dia Uwal si a noddi ɗiɗo numéro aji ɗiɗi mami yaltu
mi woni ceerno joni dokkaɗo gandal ngal to Mali Bamako e gaynaka gila Senghor gila Dawda Diawara gila Sékou Touré miɗa liggo duuɓi 46 miɗa liggo eyi kala ñaw mo joguiɗa walla caɗele mi yiɗa neɗɗo haalna kam inde mum timgal ngal ko ujunere timgal ujunere no woodi timgal 400 no woodi woni ko caggal leydi gonɗa woni koye leydi e gonɗa a arat ha jottoɗa siko caggal leydi a neddat ko timiranmi ko ujunere caggal leydi ga ko 400 gara jooɗoɗa koye ndiyam ƴewranmi ndiyam mi woni ceerno joni mi salmini dendagal Fulagu kawrodiren beldodiren jokkodiren genɗodiren ballodiren muñodiren fulɓe jaggodiren mi haalino ɗum he radio fulɓe mi yo yimɓe goni radio ɓe goni yuɓɓode kurus yo fulɓe jogodiri laaɓotira ɓerɗe ballodira ha Maroc ha leyɗe ɗe ha Mali ha Mauritanie ha Maroc ha Dubai ha to gimmiɗen to Tchad ha leyɗele goɗɗe fulɓe jogodiren miɗo ni mi woni ceerno joni kala ñawmo joguiɗa mi yiɗa neɗɗo haalna kam ñawmo jogui walla caɗele ceerno joni salmini dendagal Fulagu e numéro téléphone o 77 144 79 20 goto ko 77 608 61 83 joni nani ɗo campement Guéko ɗo usine Galaci ɗo walla station Diawuwal nodda oɗo numéro pelɗe dabara ne woodi kala dawɗuma maaya ne woodi joganiɗo bonande woppani maaya e pelɗe dañal jawdi ko yaayi ko lortoɗa dañal jawdi ɓayre yimɓe ɓayre laamu ɓayre jawdi inen jogii ɗum si Allah jaɓe nelaɗo enen dokka ɗum komi ɓunduke laaɓɗo ko ɗon jeeyami ñeri e parka ñokol ko ba gallam nano Tamba gallam nano campement Guéko eyi on jarama kala jogiiɗo ñaw e caɗele e ɗum ɗo e affaire gorago e maniw walla galle ma no bonna walla kala ko keɓɗa bona kala ko jaguiɗa jawdi bonat kala ko gimmanɗa bona ɗum ko dabare walla leeɓol walla junggo watta ɗum hande noon bandiyagal heewi yimɓe ne jaaha bangeji fof bonna inna miɗo ga min mi meeɗa yiilade min ceerno joni mi wiite ceerno joni mi meeɗa yiilade mi yaha ga mi wakko sakkoje min ko place goto tan jogui min e rewɓam tato e ɓe sukaɓe am minen gonde e sofraɓe am miɗo ɗo campement Guéko ɗo usine Galaci o sa noddi ɗiɗo numéro aji tan a heɓat kam kala ñawmo joguiɗa e caɗele timmal ngal ko ujunere timmal ngal ko 400 timno ɗiɗi joguimi ɗo gonmi campement Guéko ɗo usine Galaci rafi mo joguiɗa walla caɗele walla kala ko joguiɗa bonat kala ko dañƴa bonat walla aɗa foɗodire doygal laamu walla aɗa yiɗi laamade woni ko député woni ko maire woni ko hoɗum jiɗɗa laamade leydi woni ala foɗodire hunde eɗen ɗo eyi koyen dokkaɓe ko laaɓi ha to Allah kala jogui caɗele en mbawa ko Allah wawi kala biɗoma wawi foof o haalani gonga eyi neɗɗo ko mbawɗa ko ayi janggo yimɓe hewɓe gujji haala am nana liggora yimɓe hewɓe gujji inna am de nano liggora he leydi he kala ko jami mi yeedi goɗɗo ariɗo no wiye joni mbimi ha ɗum ɗo ko tappale e bandiyagal e tiriya moƴƴani neɗɗo inde ma nde abbunden tan golle ma nde abbu ta wujjani inde neɗɗo walla golle neɗɗo aɗa waɗa tappalle moƴƴani min ceerno joni mi meeɗa nadde radio mi meeɗa liggade Dakar mi meeɗa liggade Ndar e Louga mi meeɗa arɗon Risatol mi arino ɗon Ndar mi arino ɗon Fouta koñƴe koñ gandami Mauritanie Nouakchott Nouadhibou Maroc Algérie Dubai min woni ceerno joni caɗele fof ɗen jogui ɗon numéro aji am téléphone nani 77 144 79 20 ceerno Hamadou Diallo ceernuɗo gonga e fenade o ceerno imi on diwan Tambacounda kawon Samba Coumba Ba yettinimo sinjo bamɗo galle babam galle Umar Buulo marawde ko woni ceerno joni ceerno ɗo Allah noto so ceerno di Allah notaki walla o laaɓaka walla o laaɓani walla o ɗani no wirani taro ko yiyani kono Abdourahmane Umar Buulo e Abou Bamma Ñawur somin joɗini kaali ceerno joni
Allah wi ko haani ndeysan haala ma ko ba Abdourahmane Oumar woni Bowlo hayo minema ko so Demba Abou woni mi ila suudu meeru Diallo Demba ceerno Dokki joni hani yewtere Diallo Samba ceerno joni ko moƴƴo laaɓɗo reedu laaɓɗo ko waɗata ko kadi laaɓɗo reedu e gollal muɗum min jindirani kono e nder haala hakkude amen ɓeɗa andi ko laaɓɗo reedu ko moƴƴo ko laaɓɗo reedu ko waɗata ko machallah min ñagano mom no gurdam juɗam moƴƴa battade ceerno joni amin so Demba jangni jeune international mbiɗa salmin ɗo yete Aminata Ba walla Ami Kolle Ba min wiyatamo la lion de Boseya goɗɗo tete leydi Hollande eɗen jiyamo ɗo no feewi eɗen calmina eɗen juuromo machallah vraiment en beltanima no feewi no feewi feewi sikki ala en jii publicité ko leelani ko ceerno joni joni ɗum noon bandiraɓe julɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe gurdam ko oɗo hande woni ceerno joni joni gowaɗo gandaɗo mo yimɓe fof paami kadi gollal muɗum machallah ene laaɓi ceerno kabo e jinneji ɗum noon kala mon cohluɗomo inchallah on naniri noppi moɗon numéro téléphone ɗi fof on nani jeeyata ceerno joni joni mo jii hen ko laaɓi so Allah jaaɓi ja inchallah ɗum noon konguɗi moon battidiɗi imina en émission o gasi inchallahu taala so Allah jaaɓi so Demba Abou eɗen mbiya bandiraɓe ɓe gandu ceerno joni joni ko ceerno waliyal waliyaɓe tika ɓe Allah jinga ceerno kabo e jinneji seydi Diallo ceerno guitto korte e dabare matawde ceerno joom ko laaɓti joom gandal laaɓtungal jaati ba Abdourahmane Oumar Bowlo so Juba Adama ceerno joni joni eɗen mbiya bandiraɓe ceerno joni joni en tawi nokku min mbiyata campement Guékor kono bonnani Tambacounda woni ceerno bonnani parque ñokono Koba bonnani Janké Makam bonnani Bundu ɗum noon eɗen jafno bandiraɓe eɗen mbayno bandiraɓe kadi ha wona ko ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko wonno e laana jaafuɗon hannde émission o leeli fuɗɗade nde fonno fuɗɗade nde kono nde wonno ko coupure courant neɗɗo noon kala ko dañi tan woni ko ɓamata ko gonga ɗum noon hannde wonno ɗo invité ji meɗen ko sukaɓe machallah wambaɓe joom sahaji eɗen ñagonoɓe gurdam juuta kamɓe mbiyata kadi yo baguel lay hakkude meɗen Abdourahmane Seydi Ba Pullo wurdude ani de omo ganduɗa ko Abou Modou Ñawru gorko toyte manamo Tamba ɗum noon eɗen mbiya ha saaha goɗɗo inchallahu taala e autre invité so allahu laaɓuɗo jaaɓi jaabima ɗum noon haga assalamu aleykum moɗon wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kala ko feewi tan no yiɗɗirta ni ummi koto jomiraɗo subhanahu taala kala no jiiɗon no yarani no on paamirani koto Demba Abou sota inde mo yettode muɗum ɗum noon haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jarama so yalla joni baɗi moƴƴi amin ya ilahi Abou Sow hande a noddi wambaɓe madame Aminata